tenen noge jetati juin 2021 musibe yibe jenti be men fendo saydo men salmini on o ngaccana me hande kadi yalla lallo newni en tentudo ka kikire do dan e fombutugo lom fewnda leedi min e leede janane kono do non taw o acci hakke tobbe janane do fi molon gollidal hakkunde Tunis e Conakry Tibou Camara no fewlo saydo leedi Tunisie o tintidi e kanko ni tede Mohamed Boussaid o do ko dimojo makko leedi Tunisie tasudu ñawido en yewtere mafanko min anna wonde ma ton sabu ko hunde ko jogiti kanko Ousmane Konde dimoji makko Saydou Ba Camara haray procureur on holli wonde mabɓe ɓe ko ɓe acciti kisan ñawore o jokkaɓe si feƴƴi noon kañum kadi ka bangge latto ballon eɓɓore kañum tournoi kan 2025 on ɗon guendi leydi men guindi mo faala heɓilanade ɗum ɗon harayɓe holli wonde ma nden ɗon eɓɓore woni ko watta ka bangge budget national jamma jentiɓe men ko ɗeɗo toɓɓe goɗɗe ɗe mi lentale humpitolon fimum so ɓoli ɗo seeda hande kal miyon fayin ko Sadio Ka Toly ka kikiɗe ɗo onon juulaɓe Oumarou Doubay hewti ɗo fi wallita gollon siko jilbabuji labaɗi yaltuɗi kesum hiɓe jogiti si tawi noon haray hiɗon julora ɗum ɗon wo ka wontirɗo wo hiɓe wawi on naɓande ɗi jilbabuji ara ka wonuɗon ɗon on tampata kadi hay seeɗa fi mum si tawi noon hiɗon faala humpodirde e maɓɓe hiɓe daakori nokkure Dubay kono si on noddiɓe ka numéro téléphone maɓɓe ka plus 961 56 842 64 73 ɓe waaway wallitade fino hendoroɗon ɗi jilbabuji enen e Oumarou Doubay ko haa duniya fiiɗi jilbabuji men humpital wonomi fuɗɗora noon ka yewtere joni kañum kanko Tibou Camara oɗo ministre meɗen ka bangge industrie et petite moyenne entreprise himo e leydi Tunisie woni ko jaɓɓa toon ko mboni ko jaɓɓimo koye kanko o ineteɗo Mohamed Boussaid oɗo kanko woni ministre Tunisie e ministre jonka bangge leydi Tunisie toon sifa golle ɗe kanko Tibou halfinaɗen ka leydi meɗen ɗo haya noon ɗum wonno ko waɗi gila e ACV ñande noga e jeego juin 2021 aw haara seena kanko Tibou Camara on toon ko yogot ndaara ko honno ɓe wawata naɓi waɗugol naɓidal hakkunde Tunisie kañuma e Guine haara noon capital Tunis e leydi meɗen Conakry o holli wondema kanko Tibou Camara golleji tabutuɗi no hana waɗede tippude ɗum ko wasi hori ɓe waɗi golleji tabutuɗi hakkumaɓe kamɓe ɗiɗo e nder ɗum ɗon woni ko yewtiji yalti awa yewtowo inde nde gouvernement leydi meɗen Guine woni taw ko naɓi ɓatakuru makko ndun e ndu tawatara lamɗo leydi men professeur Alpha Condé woni ko jonnimo yo hewtin e gouvernement leydi Tunisie ndin haara komboni ko joni ɗum ɓatakuru ko kanko ɗimojo makko mo tawatara o yewi o tintidi e muɗum awa kanko Tibou Camara o holɗi haaray seena makko on toon ko dartugol ko honno ɓe wawata tabintinirgol naɓidal hakkunde leyɗe ɗen ɗiɗi hakkunde gouvernement ji ɗin ɗiɗi haara Tunisie kañuma e Guine ko leyɗe weldunoɗe ko neeɓi awa noon tentini ko yaadi kon fi naɓidal haare ɗum ɗon hande ko tabiti hakkunde kañum Conakry e Tunis holli wondema wo himo yiɗi ngal ɗo naɓidal yo jokkodir fi ɓantal koɗol emisidaji hakkunde leyɗe ɗen hakkunde capital ji ɗin ɗiɗi hakkunde Guine e Tunisie hakkunde Tunis e Conakry o wi ko leyɗe ɗiɗi welduɗe ko neeɓi gila ɗum ɗon no anda ko neeɓi neeɓi haaray o holli kanko Tibou Camara himo yiɗi dey saago makko ɗum ɗo wawata bonde fewɗo o sayɗo haara si ɗum jokkodiri ɗum ɗon wawa wallugol leyɗen ɓantal moƴƴal heɓo e nder muɗum e sengo kañum e gollidal ngal noon o holli wondema si hawri darama tawama no woodi ko piijji ko waɗete fi no laawi kesi heɓora ma no polgal moƴƴal yaltora nde ɗum ɗon e ka naɓidal hakkunde leyɗe ɗen ɗiɗi haara no hani ko ɗum waɗe fiyo ɗum ɗon ɓuuri tabutugol fiyo naɓidal ngal ñiiɓu fiyo gollidal ngal tabutu nafoore heɓo jannganakoɓe leydi men Guine wonaɓe toon ɓe jannga no moƴƴiri e kadi iwreɓe leydi Tunisie ara kamen waɗugol golle haɗaɓe golle no haniri e nderen kanko Tibou Camara holli wonde o weltanike noon oɗo e tolnuɗoma ka leydi Tunisie toon e sabuna haaray welo welo monnago woni ko feƴƴi kanko e délégation makkon ɗo eɓe seedude aw haaray o ka bangge leydi Tunisie kañum kadi holli wondema himo weltani e neele e kanko Tibou Camara e batte seena makko e leydi Tunisie humpital mi holli on ka fuɗɗagol yewtere wondema leydi meɗen Guine no mari annie moɓanigol leyɗe afrique ɗen fof e nde hittane 2025 ɗum koye bangge lattu ballon o haara tippude ɗum ɓe wi wondema on ɗon programme no hana ƴettede tawatara e nelle mbuuɗi mum ɗin wawete wattanede yila ka bangge gouvernement kowasi hawri
ɓe darde ɓe tawa ɗum ɗon wawa e gasugol eɓɓore mum ne yara no haniri noon. Ko ɗum wasi hawri ɓe holli wondema e banggue gouvernement men on, wonde ɓe dartanayi gonɗon fondo ɓe wattanaɗe muɗum ɓe daara ko honno wawata laatorgol fi yo leydi men guinne kañum kadi wawu moɓodigo ɗeɗo leyɗe foof muɗum fi lato ballon e ko satina kon e nde hitande 2025 ɗum no wiye kano 2025. haɗa ko ɗum wasi hawri e sengo mbuuɗi hanaɗi gollitede ɗin ka banggue leydi meɗen ɗo. ɓe wi dental mbuuɗi no hana nawrede gonɗon sengo fi no kañum nokkureji ɗin ka lato ballon watta ɗon ma otelji ka jaama moɓete mum ko ɗum ɗon foof muɗum no moƴƴinire haray ɗum ɗon foof modi ko hunde labande. ko wasi hawri ɓe holli wondema e sengo kañum ɗin ɗon mbuuɗi nomi hollita noon suudu yakora noon ka banggue budget premier ministre docteur Ibrahima Kassori fofana holli wondema a waɗum noon ko hunde tañƴinande wawi laatagol ko sabuna kanko holli wondema wota guine men waɗi ɗiɗi e ma tati si hawri e nele kano 2025 on laatu ka leydi meɗen ɗum noon koko laatoto ko woni ko holli kanko premier ministre docteur Ibrahima Kassori i fofana. haɗa noon e nder yewtere nde tawatara tintidama e mum e kanko holli wonde Ismaël Djoubaté yo ƴettu fondo on o watta kañum on nde e banggue nde hitande 2022 ɗo dépense ji kala ko tawata hara ɗum ɗo no humodiri e fe lato ballon o no humodiri e fe eɓɓidagol kañum no ɗin ɗon terenji moƴƴinirte ma no ɗin otteji moƴƴinirte hara ɗum noon ɗum woni ko tawata wawa laatagol ɗum ɗon woni ko laati e batte hewtugo makko ngol yesso ɓeɗo député meɗen ka battumangu meɗen. o wi wondema fi ko humodiri kon e fi kokka noon himo newnani ɓeɗo yoɓe watta jila e kadi mo yiɓe yoɓe ɓattodira mabɓe ɓe ɓattodira noon kadi e suudu yakorano fiɗen no golle ɓe fo ɓe wadda fondo on fondo goto ɓe immoda ɓe joɗoda ɓe dara ko hono wana waɗede fi yo pogal ngal laato fi wata e ɗum ɗon fugu haray o holli si ɗum fogi haray ɓe laalimo ko ɗum woni ko tawatata kanko halfinaɗo palais de colomo ɗum ko docteur Ibrahima Kassori fofana o holli wondema ɗum ɗon ko faale makko noon ko ɗum o yiiɗi yo ɗum ɗon laatoro noon hara kono moƴƴiri humpital e gatte ka banggue ñawoje mi andi noon ka fuɗɗa ko yewtere e nele hande kadi wonno ko laati ñawore kanko Saydou Ba Sako e Ismaël Kondé ɓeɗo ɗiɗo ko maire e premier vice maire oɗo commune Matam ɗo gueli ɓeɗo nanggano ko neɓi seeɗa e waɗugol fe ñawode mabɓe e koɓe tumirano e fe murtingol mbuuɗi no feƴƴino e banggue nden nokkure ɗon aw hande kadi e ndeɗo tennere noga e jirati juin 2021 yewtere nde wonno ko laati ka tribunal Mafankou. e nde yewtere noon procureur on tigui holli wondema a wonde e nele tigui tigui on ɗum laaɓi pos wonde contrat golle ko feƴƴi hakkude Saydou Ba Sako Ismaël Kondé ɗum ɗon haray ko hunde ko tabiti ala nder muɗum holli seydeji ala awa si ɗum woni laatori noon haray est ce que rukiri walama na haray murtigo mbuɗi waɗali no jamma mijo noonoon e kadi no hollidan noon awa ko ɗum haade holli kisam hunde fewɗo o sahe ɗo ko joguiti ɓeɗe ɗo ala tribunal on holli wonde Saydou Ba Sako e Ismaël Kondé ko accude kisam ko sabuna koɓe tumira kon seede hunde e yaaki awa guila ko ɗum ɗon tawahara andiki wonde seede hunde e yaaki ala ko jogitiɓene kadi ka suudu ñawirdu ɗum waɗi ɓay lanni dataniɗo kañum ɓeɗo ɗiɗo holli wondema himo weltori ɗum ɗon kono ha hin himo tori ministére public on wondema yoɓe toro hakke ɓeɗo ɗiɗo ko tawata ko hara ɓe jogitama no heɓiri tentini Ismaël Kondé yoɓe toro hakke saabu ko ɓe tumimo kon ɓe nanguimo ɓe jogitima hari noon hande ari ha tigui tigui on laaɓi poyi ko tumira ko hunde ala e muɗum joni ma noon o jogitama hoore fou e mere ko ɗum woni so hewri avocat jo holli wonde wawata gasirgol noon himo tori yo kamɓe wullitinoɓe ɓen wonɓe saabu wa kanko Ismaël Kondé e Saydou Ba nanga sokaɓen haray ɓen ɗon toro ɓeɗo hakke fino muran ndu feƴƴira humpital fayin e lutte gonɗon sengo min gandon kañum kadi ɓeɗo tuumaɓe wonde kamɓe woni ko nanguno Elage Abdourahmane Diallo andiraɓe Elage Dura awa ɗuɓen ko jolaɓe kumalluɓe noon ɗum ɗo woni ko laati hande kadi fayin e ndeɗo tennere noga e jirati juin 2021 ka tribunal Dixine no suudu ñawide Dixine ɗon aw hande tigui tigui on oɗo yeneteɗo Mamadou Samba Diallo ko kanko wonno sakkitoron e tuumaɓe kanka ɗo ƴawi ka baarowal hande o arno dari yesso jama on ɗon oɗon noon o anda wondema ko pompe opineji woni ko ƴewi ka baarowal o iritike wondema o wondi e mawɓeɓe ha mawɓeɓe feƴƴini ko ɗum woni ko yewti ɗum ɗon woni ko laati hande ka tribunal o wi wondema mi wi mawɗon Elage Dura komi artide Elage Dura ko kilométre 66 o holli wondema o wondi e mawɓeɓe balɗe ɗiɗi ka ñande tati mawɓeɓe faati
woko ibro dogu don ko on holluno mo wonde yo jogito mabbe ton hay mabbe nawn ko kanko na banana mabbe ko be nyama kanko walla mabbe be nyama modja modja mabbe ko fanyi tun na foreno o wi ha hande o jonnaade mabbe ton ji mabireti wo wonde mabbe ton kadi ma petit so kande suudu ka bono da ha mabbe mfati ko kono kanko le hari o anda mabbe ko nangabe na baton ko be mabbe mfati ke o huli apre o doggi o laawi bayo huli o doggi o suudi hospital fayin sey feji don e hewtore kindiya men andino ton kanyu kadi ene ko nokkore ndiaroni ko ulfiti woni sabu adanji wetedo alsini silla olo kadi ko apprenti jo chauffeur mana ko dogino auto ko kanko wonno ko yen nokgol ndiare e nokkore nen ton woni ko wadi e ACV feji na nyande noga e jeedidi e nyande noga e jeego juin 2021 e nokkure ka ndiare jaste dum ko kuliadi 1 ka commune ruben hari odo himo lantina itugo makko koje feno ko ndido ndiare yani e hore makko no humpitola non haray enele odo ko apprenti mo dubbe sappo e jetati ko kanko no yogol noggol ndiare kan nokkure dum a hore ko ka voyage makko dimmo mana ka safari makko dimmiri ko woni ko ndiare den ulfiti awa dimmo makko ben kanyum ben non dogi wawi lawnugo wonkiji mabbe din kono kanko deeta yalla fodi ko don o heddoto hare o wawan lawagol ndiarende ulfiti hore makko ko woni ko lutti kanko woni o maye der mudum kisam be holli wonde ma hare ko masin yonno ko adda ku dum wawi nokku go ndiarende ha enelle fure makko kanko o do wetedo alsini silla o hetti hare en antine jama wonde ma kanko alsini silla wonno ko wattina hankin yala noga e jeddi juin 2021 e debbe renotedo kuliadi 1 dum ko kasare e kindia hospital seuri kindia e hewtore labe men andina wonde makka dudda mongal ka metti de jangete don nonni eram labe hare kadi gilla nyande marasi fejirun do awa kambe jangana kube nababe tombe be fudno jango ngo e non nokureji hare delta gongol ko mana e dedo di sagaraji do ko mason yagal ma wadgo karo yagal ma topography ndo ko dum wonno ko be jonnonto hebe jango awa be fudno jango ngo no haniri non kono ha yehe yalle bi sedaji awa kambe jangana kubben be watti mutigol goto dido e ndel alado yimbe nogadi do windanobe nababe ka lekkol ton dem fi wadu dem do metche hare hande hande ko sedabe won ton dem fi kalale jannobe ben wakkilani be do alaji timmudi no wodi fiobe jangu kono sukabe no accude non dogada ba ko yara wonana men humpiter non e bangi prefecture labe on ton ka lekkol regional arimete ton sengo domaine jeunesse bilong zene civilon ma dum moddingol kanyum ko yaade fidarno ciuri din ma topography don ben ko taskotobe lendin andugo sindire no moddi ma dum don moddi haray no tawa ton e kadi dognobe alaaji go tentini kadi wadobe golleji di tawata dum don yaade e fondo mabbe on modi pidji hewde ne baatom kono ndarama tawama haray kipom enele hidon mari ferno be wala ko yete kon teori e pratique mana be natake classe be janga be yaaka terem e holla ko be jangono ko ka nder classe be wadan non ka yasi hare no wodi ko woni ko filli amara konde o do kanko ni ko halfina e jannenen e nokkuranen non ton hare o holli non ka salabe kono be do fi kala non fo no newani be kambe jangana ko be be accire non be woni do gol taxi moto e ma wadugo njulegal e bangi sare labe den awa hare hitan hikkanen kambe yahobe delta gol ben ko nokkeli seradi non ko be naba hare ko wadgo masonerie on ma wadgo karo on ma topography on ko din non nokkire nokkireji tatton ko be nabano aw hare adun non ko fe jallende duubi didi kon non kanko amara konde holli a eram labe on dey no mari fondo jannugol modja hebe mari alaaji timmudi hebe mari karon ko lekkobe timmube marbe faamu mudum andube no janne teno kono sonja on honto jangana ko ben alaaji abdoode ko lekkol ko burani be ko yo goda taxi moto ma wadugo njula yagal ko na Ibrahim Sori Kamara o do ko nabano do wadugo ton topography o do holli ase fejinde nyande no ga jeego juin 2021 wo ko be sedabe wonno kan nokkule ton kambe wadabe topography be e der adadu yimbe sappo njeddo te ko tata petto wonno kan e classe ko be nono jangule o wi dum do ko hunde nde tawtara eneno mapine mo haray dum don welelal mo non bayru kambe do ko be yehi ko ekitagol no hanno ko be ekitobe faama ko be ni ekitagol gol feemudum hospital si feji non e yewtere zer kore men anna wonde ma enele golleji fi demal kaaba woni ko fuddi ton do wonni ko wadi e nokko yetende fumbadu dum ko sous préfecture tawado e préfecture lolaon hakkunde lolaako na kiloji chapande jeego awa hare no ma nangal demal
kaaba ɗo ko hectare ji temedde jeegoo senditaɗe nokkureji tati, e ɗin nokkureji ɗiɗi ɗiya ɗin ko Fumbadu e oya nokku ko Geyasu, ɗumnoon kadi ko sous préfecture tawaɗo ko préfecture Loola, haray ko gouverneur région Zérékuré wondude e préfet Zérékuré kañum e Loola, ko ɓe wonno ko yiye tawde awal golle noon golle e dow tawdegol yimɓe ɗuuɗuɓe aroɓe waltagol fino ɗen kaabaji awire e anduɓe ɓen kadi fino demal ngal laatora ka bange e nokkure wetende Loola. Haray ɗe golle ɗo ko fondo lamɗude nin professeur Fakunde e batte sene makko mo wanno toon, woni ko o landi o wi ene ko woni hade maaro ko moƴƴa ɗo mo o landi o onno wiye lami jakki to holli wondema président ɗo maaro ko moƴƴata ɗo kono si woni maaro ko moƴƴali kaaba no wawi moƴƴugol ɗo. Haray ko ɗum wai nder ɗum ɗo wasi professeur Fakunde wallitiɓe naɓanugol ɓe kaaba, haray ɗiɗo hectare ji temedde jeego woni ko fuɗɗa hikka, haray ɗin noon woni ko sakata e nder muɗum awa kanko lami jakki to holli wondema suɓagol Loola toon waɗa ɗen no golle hena hunde samaklare. Ko ɓe woni o holli wondema Loola ka maɓɓe ɓe warimogol kaabaji ɗen e nde hittande laaɓi ɗiɗi ko tippude ɗo wasi hawri yessoji len ndin, o wi wondema min wallide on kaaba ko remo awa ɗen noon golle ko ɗum woni ko fuɗɗi e nde Allah tuure ɗo ɗum ko hankin ka nokkure wiyetende Zérékuré. Awa kanko gouverneur région o général Mahamadou Gare o holli wondema ko ɓayi lanɗo lenndin professeur Fakunde no faala wallitade jema on, jema on seeɗa e soñdia ane e gerto, hare ko ma kaaba heɓo maaɗi heɓa ko ɗi ñaama, a ñaama e haara kaaba ono tawa fof nandonde kaaba ko nguure tabutuɗo, kaaba no mari nguure tabutuɗo. Haare mo ɓuri wakkillanagol ɓee ɗo yoɓe wakkilloɓe dettoɓe dankaranno ɓe rema ɗe geseele ɗo hectare temedde jeego ena hectare samakaranno, si ɓe remi ɗum ɗo fof muɗum wonna ɓe ɓantal wonna ɓe nafa ko kamɓe atto tonagol taw si goɗɗo goo tonno. Haare noon waɗgol ɗo ɗo golle ka nokkure toon wonno ko laa weltori ɓeeɗo yimɓe hawriɓe ɗum ɗon, wona kanko sonnajo laamiɗo o remoɓe kaaba ɓen guine forestiére toon wonno ko weltori moƴƴa moƴƴa heɓennamo ami Cécile. Oɗo holli himo weltani oɗo projet, himo weltori fondo mo kañum projet on ardimo on e no hewtiri ko maɓɓe toon, himo weltani noon kadi fayi anniɗo wo naɓaniɓe ɗiɗo mbuuɗi ɓe soodi ɗeɗo kaabaji fiyo ɓe aawo e nden nokkure ɗon ka nokkure maɓɓe hakkunde Fumbadu kañuma e Geyasu, ɗum ɗo fof muɗum ko superfecte ji ɗiɗi tawaɗi ka préfecture Loola. Haɗe ɗe gantondema nden eɓore ɗon ko fi waltago jema on no heynge radure e kadi no gertoɗe neyre e bangge ndiɗo leydi meɗen humpital. Jema jentiɓe min fenɗo sa ɗo sewɗuɗen yaare ka leyɗe Afrique hewtire en Soudan, min annatondema kañum kadi e nele batte conseil de ministre maɓɓe moɓe waɗi on ɓe newni wondema heɓe fof ɓe haldiɓe fotti e aso feƴƴi nde wondema kanko yo lanɗo maɓɓe kiɗɗon ɗum ko kanko Oumar El Béchir yo naɓɓe laahe o ñaawoye toon. Haɗa nden yewte ɗon woni ko waɗa e batte jonde seeɗaji ko tawata hala e nele oɗo procureur kiɗɗo no fatuɓe no Souda wonno ko hewti e nokku wiyetende Darfour, ɗum ko ka leydi Soudan. Haray holli wondema ɗum ɗon ɓe yimɓe sikkitaɓe ɗo wonde no tawda e soñdiaji waɗaɗi e leydi Soudan fo no tawa ɓen ɗon toon lanɗo maɓɓe kiɗɗon ɗum ko Oumar El Béchir wondema ɓen ɗon haray ko hanaɓe naɓede ka laahe ɓe ñawoye ɗum ko suudu anayankoru ñawirdu lamɓe kiɓɓe e kañuma e bonnuɓe bonneji goo e bangge ɗeɗo leyɗe muɗum humpital. Fayin e heɗoto ka leyɗe Afrique yaare e min andanoon benni kañum kadi e sengo funnangue leydi wiyetende RDC Congo ndi, haray dattidariɓe to kañum kadi wonno ko yalti jindi e batte nokkureji ko tatala bombe huɓɓi wonɗum saabu yimɓe e barmude moƴƴa e kadi wonɗum saabu aalaji ɗuuɗi bonde e Allah feƴƴinde ɗum ko hankin. E yewtere dattidariɓen toon ɗum ko ka leydi république démocratique du Congo wonde ɓeɗo ko wannoɓe bagande terrorisme ɓen wonɗoɓe cippirgol e nde fedi inneten ɗo ADF, awa ɗum ɗon haare ko dental iwrugal leydi Ouganda ɓurɓe wakkilade moƴƴa moƴƴa e bangge réseau waɗgo masiboji ɗin toon, awa kadi gilla ko tawatara ɓe waɗi état de siège ɗo mana e wattango yila dara ko honno eggirtema ko honno jindite e bangge kañum leydi maɓɓe ndin toon, awa ɗum ɗo wonni ko waɗa e bangge ɗiɗo province ɗum ko ɗe cehele jena ɗo Nord Kivu kañuma e Dituri. E yewtere kañum larme maɓɓe ɗen haray ɗum ɗon ko piiji ɗi tawatara e nele ɓurɗo andede maɓɓe on toon ko iwruɗo e bangge leydi Ouganda humpital. Jama jentiɓe min fenɗo sayi ɗo ko ɗon mi mande ko mawrito handegal ka kikiɗe ɗo ko hirdano haala kanko Moutabou Wall Ba micro Abdoul Malipa Mbalde si joñiraɗe jaaɓi eɗen sajere ɗin wasalam. Onon julaɓe Oumarou Doumbaye hewtiɗo fi wallita gollon siko Djilbabuji labaɗi
yaltudi kesum hibe jogeti. Si tawi non haray hidon julora dun don wo ka wontirdo wo hibe way on nabande di jilbabuji ara ka wonu don don on tampata kadi hay seeda fi mum. Si tawi non hidon fala humpondirde e mabbe hibe dakori nokkure Dubai. Kono si on noddibe ka numero telephone mabbe ka plus 971 56 842 64 73 be wawai wallitade fino hendoro don di jilbabuji. Enen e Umaru Dubai ko ha duniya fi di jilbabuji men.